General. Meton. Jamni. Asanuko. Gella dero be kuro be laga warka. Achu, mi do te fahime je wol wata ko larna be do réseaux sociaux do. Anka dillu. De meti alla parwa ene tuvi wa ene jomi. Ko larna yon tanon do wolwa. Achu, alla fonda be be ma. Ayi be yida gonga be tokkata do lawol sender ladde. Hanjon mi decidi do be kuri yottudi haje de ko kuri do timma. Timmini be wolwobe ko larna dum do munyaw non kam. Yo, wow, damn it!